Ya to benjar Poli di nandri di udato yo Pune jilali Funage nage Funage nage Funage nage Funage nage Nawe warkonage Kuala fomo Kilo dali samba Dado Noli go yara ibubel Itani Unyo benewi Unyo benewi Kono na mimbi miko kilita muna Ilingonda kakadi Ilingonda kajaire Ilingonda kajaudi Uwaye nwelefo Unistanine Wala Allah wana ne do quoi ta dar Termina darna ta am do do dar muru joge ma hajum ya dar na ta am do ça va bien yimbe galle mon to gorko ma yambare woni min bawna bahal bo jom waare elen damdi gorko ma daña waare kirreto la gorko ma wana waare gorko ma elen damdi e puis o mawni waare kadi yimbe kalani kadi o mawni reedu wadda hen dote gorko holko waddata dote e reedu mo jane gorko dum ko malades ko ñawbol mo rani son leli mo jama fofara bo muji de kam badiya ha ko dum darnirta angam do ala bo darnir ma wana tini kam lembele mo ari galle o atini de ka daño lembe iya tini asimi kay atini asimi ari kay kam halani yaram tini hajam ala he wala très bien joni jirmi ko haajuma yo bone maro ko nokkanta men pasi asimi burma wawde defte mo hoton dawanda min koy jango en nen min jangirata kadi hande o mul basala nene onon gandi ko jinni asimi yo haat galle mabbe yo yawo hooro onon gandi asimi kanko murnano problème ay tano adda problème ay jamma problème ay nyalo min tampe problème ay jinne cuwa tampu taw an asimi so murna xane ari do jon holko jidda yo ha tan galle mabbe o foftini yimbe wallahi so asimi ruttima galle mumen so tawi cikudon ko don problème o régler ko don cadele de puddi sabu so yehi yero mon jinji ma bobel yit sedade dum ronka ko laabi cerkala man itanen ko kalmi ko solution asimi yo haat galle mabbe asimi yo haat galle mabbe moji kono wano hen wonde fo bedande fof lutta enen wonbe do e galle be kala mam ko laabi bubela dan jikko mum ko asimi ko kazalik woni min tampi sawi am nimbiya ya walloymu ya defunoymu ya wonni min ngon koy jangude de jangnam de talmi de anu sa wallani mo men nyam sa wallani mo kay nyamata mbi mami ana da andi bubel wawan def ko asimi wawi defde joni sa wi yo asimi hot gen kay wadde ko biyanno mi yon ballumo ko non parata parme ni kanko woppa parmi sa wala ko wa min tampi nene min ngon koy jangude min baawi de hamin nyanga kadi hamin badde hen de ko defadde yo ya tan o hoora wadde ko anu farata wañ sabu dan du bubel defade mimi defal aswa jangude sagam joni ba réviser e ya ngar han ko pana kam hala wallahi so asimi yi ko wuri sasa ma yana wonen ko an rutto wañ sabande kam bubel kam an kanyo ala hana fat sona hala bolo tan e gulay ko defo te ko tigo defata teum a fami bon pour affaire ko defata ko tagi mbimi yomi dartin ma parce que yinnomi arde galle mon mais korko ma o welani mi hay sere quoi bon ko defata ko dartin bolo parce que asimi burma wade defte asimi ko teret me tour ana wana teret me tour maroji ma manko lamdamdi ya nangudum anan no mirmamni haakoji ma uulodi nangudum et sa fami bon à partir de aujourd'hui ñamde ma
way amen comme no yara an cikkuɗa ka desɗo ñamde domburu ko an ka desɗo mala ka desnaɗo yara holdum ka desɗo mala ka desnaɗo mi resi ɗum gila kodi wa an kodi war ndesi nde warno ɗo premier nde wima ka desɗoma nde ko mbiɗa ɗum haaju mum ala hen an yero a resanimo de oɗon jiiba tan oɗon jiiba mbimama resanimo ka desnaɗo wona ko ɗum mbiɗa ko yiide leeso adde gonɗi ñande koyngal ma darti gallamen aɗa ƴeewa ñamde wallahi yero ma yi ko woodi Odi ñamdu mon lammude ɗi ɗon moƴƴi ya ara wayno pewole ni ya way gilli gonɗa ko kaaɗi gilli gonɗa ko ƴeyre yardu tan mi ronka gila subaka tan hanaji jawdi jooɗo yarani cuurel ko mbiɗa pawel ko kalɗa nen ko kalta an tan an kam Hawwa an mbaɗa an yaaduma nduku jamanu an Hawwa holko jahata an nene mi woɗɗa an ɗo tan janumi galle faten ɗo an Hawwa jaha jawdi jooɗo yarani wona ko ɗum gonɗa wadde a yarini somi yarini no sa yarini e somi yarini foof nene ko gotum nene ma ken gotum Hawwa jooɗo e galle he seeɗa Hawwa natti cuhlel ka debbo mawɗo kelifaɗo ɓiɗɗo debbo so fuɗɗima mo wonata ko less koyngal yummum kono Hawwa mi anda ko jakata mi anda ko gollata Hawwa mbara ɗum ko jamanu annen nen aɗa andi min mbiɗo less koyngal ma nen an mbiɗo jogui droit ƴewde sehilabam annen nen ko wona probléme tan jiɗɗa wadde probléme fadlimnam annen an nene saabu Allah e nelaɗo mum nene annen hanma haldude babam mbiɗen bamma an nene babam nan tan jooɗi ene watti hakkille mum tan e dewgal hakkunde min e manel dewgal a halta e bam har min ngal ɗo dewgal min mi yiɗa manel ko ganja manel fo min ɓuurma ande manel ngati andi so wonano saabu fittadam gila dañƴa duuɓi 12 tawno hurtima galle manel kus an kam Maymuna to mawne won kamɓe de ɓe mbi koɓe dañɗo rencontre école rencontre école passé Allah ni buuɓelde noon nder suudu makko woni hola i ko wonde sono nawligo makko la ilaha illallah onon kam buuɓel ko yeppe Assalamu alaikum. haala suwa aleykum salam Alhamdulillah masala. ari Jambeɗo? jam Woro. Sama ngata en kewi caɗele jooni. in holen samba Baruji tan ɗi gasata. eyyi baru mo tawɗa ɗo o noon ɓuuri tidde Baru holɗo? anani ko Maymuna haali Ha. o wima Maymuna buubel nan nder suudu mum waya Bojji buubel ko buubel wayat. yara majji ko buubel wayata Holko hesɗe makko kadi buubel kay ko bojji tan woni bojji buubel kay jarani anos. aɗa andi ko woni ay gila oɗo kanko wiyata o français oɗo o rumpi tan yo muñ ɗum ko rabɓe ɗe haala ko oɗo so yontama tan o wiyata ko hankanti leydi asman ma denda Eyyi. o runki supportude ɗum minen noon min tampi Gandumo jogori ko mayde. Sabu o ko desaɗo. ko desaɗo kay Non resirani o ko non resira. Joni buubel so wiyeni maaya ɗum ɗon bojji. Maw woy ndumu hikka ndumu ɓuuri. eyyi kono ɗum ɗon foof e waade noon ƴeewanen ɗum feere Feere holɗo? Min de Hol miijo- feere joganɗa? miijo joguinomi Ngon miijo ko woni. taade ko ni yo asimi faata hedde bebbe so yontama balɗe makko ɗiɗi yero tawoyama toon Ala. ko sabu min noon hulli bamma wadde dewgal hakkude ma e mani mbimama ko ya foftin hoorema wona kene waɗa mi jiɗɗa nene foftinta hooram de nene an aɗa nanggui watta kono babam nanggani ɗum sabu so babam nanggui ɗum ma ya huccita e bamum manel o haalda e bamum manel o yo bamum manel ɓiyi ko yiɗa dewgal wonta kono bam waɗani ɗum nene haalda e babam bam yahto bamum manel o haalda e makko min resdirde kam e manel e maydam kono ɗum min resdirani e manel de sabu yiɗama Hawwa mata ko roni fo muude walla an ko haala fo waɗe temedere haala ñande kaala e jamma ñalom waɗa hakkude ma e manel waɗata hande waɗata janggo mi wima sa lelima ya ɗano bamma kam ne andimi kala ko mbimi ala ko ala ko mbimi e ko an foftin hoorema an nene min mbi jogori ɗanade daram mbami gazze nene mi ñamta mi yerta hakkillam foof nana e ngal ɗo dewgal nene walla mana ko haajuma min ko kalamami ko sa hedde hen ko haajuma moƴƴi suudu sa sagino hirande nen ko defte hirande laccire ha ko ne nder waaji min hakko tan defamde ko laccinde an surtinat ɗum a yiɗi ligginde somi ligginani hono mi ligginani an yomi so e lebbi jeenayyi mi feehoma mi jibinma mbiyami liggintama ɗum ɗon ko haalte suwaɓe hande ko est ce que yallah min ten suwama ɗum ɗoto wa haalde haala kede suwaɓe
asmi par nden kay buubel bawli wonta yidi yet ɗum kay ko probléme goɗɗo wontan tan voilà ɗum moƴƴani ndeno buubel ma e lawol gotol nden kay o jokkitto jero so wallu kan tampide o jogori ko mayde noon sabu mbaɗa andi so yero paati to ɗon ɓuuri bonde ɗum so yero paati to kay ɓuuri ɗum wona peere de anene o wima ko an tan wawi walludemo hen mi wawa mi nannatamo hen ni sabu ñande nannumom hen maw yaltinam hen mi nannatamo ɗum koy par ce que ñande yero paati to asimi paati to yero ko paati to te wonta artude ɗum ko wasde yero wiyata hankkadi en pertat yero hay enen min kolli Allah wadde goppeɓe ɗo ɗum wona peerɗe goppeɓe ɓuri firde de amma ɗum mbaron buubi lawol gotol woppuɓe ɗo tan hay ɗo ɓuri wonde jaam seeɗa o woya ɗo seeɗa o daƴƴi ɗo seeɗa ha nde régli fof ko ɗum tan woni hen miijoma min de ko ɗum gandumin kono ñande yeero yehiro wallay buubel ɓawli o ɓawli e aduna makko o wonta yiyero mi haalanma kam hanana ɗum kam o raw naare e ɗum ni taw kanko ɗum jodirɗen ɗo yaaduna yam téléphone nana charge nder suudu yo woy buubel koye bojji woni on kay koye bojji tan ko hen hoɗata ko ɗum woni wuuro mum buubel de minen kam ɗum makko ko bojji yo woy tan ha asmi kay gile ñaanum galle mabɓe nde tan wonde mbiyatama nde kangal makko jaggi kam e damal galle mabɓe ngal ala fof heddani kam gile nden mbayru momi gille mi yaha to min noddani asimi de min kawri o wi ko garto ɗo e galle he min nana o wi ko garto ɗo e galle he o yahano hurtoyade galle holo galle maɗa gallam ɗo o wi kam o hurtoynoke ko janoɗo tan ƴeewoyde galle o joni noon mi anda fof kalanɗomo aadaji men nene o wi o artat somo hurti o waɗat lenggi o waɗa cosaan o mooro no jombaji moriteni o murno fawe sertaji o nawe asmi wima noon an fayre asmi wima ko arta ɗo e galle kanko nanni ham ɗo ko jaabiɗa iko jaɓata noon so wona e bisimilla makko galle asmi arta ɗo e gallam mi reftam nana en asmi wima ummota galle mumen ara ɗo asmi ko desade resendiri koye kangal mum yeehi taw wi gorko mum ko asmi watta ɗo hen o yahano ko ƴewde galle o no sifori mbimi heeɗomi ɗo ɓeɗa haalama seeɗa ko heewani lowolam weli walla welani lowol ma heewi suukar maɗe ngoni ko furdani yoɓɗon koye deg tum tampude an min mi yettima galle kawma noon mi addani kawma caɗele de caɗele mbaɗen holde ɗam ton ko dugo et bien sûr buubel mi andi kanko e o gaddonɗon mo asmi voilà mais noon kawma kam caɗele o dañƴi fof ko an addinimo caɗele wona goɗɗo ane leerma ɗo buubel ala mo ƴewta mo ganduɗa poɗɗo mo foti haaldude so wona an o ari ga haalatma mbiɗamo yo jab yeero humana lembel voilà yo asimoyre galle kila asimoyre galle ko ɗon bone waɗi ande gonduɗa ka faama mbiya probléme ko buubel wona an buubel kam wimo yo jab min kay ko min wimo yo jab ko kalmi ko kadi mi reftade en hulani haaltude ɗum an somi wiyano yo jab ɗum kay ɓuranno bonde mi wimomo yo jab joni yero addi asmi e galle o mo finomo daara yero ne daaram ɗum ɗon kay ɓuuri ɗum wona dewgal so woni aɗani kay nawlirade e nawlum saaha fof pergodirat tan ala wona ɗum ɗon asimo ɓuuri ɓe hakkille asimo ɓuuri ɓe joƴƴe te asimo mo jimi ni o heftat yero e junngo makko cikkuɗa anne asimo ko debbo jon tan ayno wayi omo yooɗi te yero joni so fuɗɗima famde no yaari ko dañata ko no e buubel so dañi ɗum ɗo e asimi o wonta artude o to oɗo o dañtani toon parfum o dañta toon cuura e wattaki ɗum ɗon fof hande noon asimi ko neɗɗo pindu buubel wona affaire o finani maalo goɗɗum buubel so wallama tan o wonat wondi ko dañani ballowo min ko mbaɗannomi ko sinno goɗɗo ne waɗanno ɗum tawanno ko buubel feewi joni wallumo noon jinmi ko ballama min kay mi serani e walludemo sa waɗi buubel wona ko yahata anu on buubel walla buubel sellani asimi ɓuuri ɓe hakkille kamɓe fof
jonon problème on nanda a fudi men dar galle point min de wona sagam sino ko sagam so yero ittino asmi adde galle mi da hala wona do jinmi ko gonda e jam moji musikam hen tan ko problème o ummoto fo faara kaw voilà fo kanko di ko wontum galde bone kay so woni dar galle kam wala ham mawbe joni jeewa dum non kam ko ma kalda e bubel jeewa am sakku hen feere aɗa ko jinɗan min ndemo ani asmi wawa artude e gallam asmi yeehi galle gorko mum taw wi gorko mum yo heddo toon kono wiide ne artuɗo min mbeɗa waɗana asmi yange mbeɗa murna asmi mbe nawɗo murto wona gorko kanko gorko mum ko joƴani mbaɗa ko asmi anda o resdiri koye kangaɗa asmi min dal min asmi ne jaani kam asmi resi ɗum ko kangaɗa ɗum asmi foti andu min mbeɗa yakka énergie am e jaggude mbeɗa waɗa asmi yange yen lenggi yen mbeɗa murna asmi min mo tawi min mbeɗa murna asmi ko wiyata kam ay faati asmi yawa him ko an yeymi faati so asmi wimo noon a fonno ɗum yaltinde hakkille ma ko ha laaɓa ceer onon aɗa andi asmi kala ko ngati ko sama ko yo waɗat ko waɗa ɗum te nene jabru Allah asmi ko fawrema anda hay goto so wona an gilo ari ɗo ko ɗo tan woni e galle he so asmi ari woni ɗo e gallo mi wannimo ko mbawanno momi gasi kono asmi hurtimo kangal mum yo won toon wonde e kangal mum mi addatamo ɗo ene ni en yerana ara ɗo buuɓe ara ɗo no gara no mbaɗen perturbe no kanami jamma e ñalawma foftere kadi wuuro no huuromi ɗum mi waɗata ɗum mbeɗa jala mi watta ɗum mara koye ɗum kalantumami te min asmi yawa kam faati ko an yeewi minen ko jinmi rewni ƴeewoya bare ma gacca kam mi suura walla mi tan gaccina kam haala asmi ala to fayi ko ɗo o faye asmi ko ɗo arta yo fay galle wadde jom wona gallam kam mara galle jom wuuro e hat sa felliri jippinde kangal min ko yiɗi fo waɗat ɗum ala ko mbawmi asmi min ɗum ɗo fo min ala fo to fayi ala yumna ala baba lorimi tan ko ummu min lorimi tan ko ummusi ono asmi o kangal hol tan jaada e mum haalan ɗum cosanuji amen ɗum wawande asmi arta ɗo min bone yero bone buuɓel yero ñanden ngal leegal ala ko yero heddan kamen ala ko wiyani kam asmi artaraɗo e gallam ɗum mi wawa ɗum wawonde gasi ke nage rewaye warko nage Betullahi Bubel ko wonduɗa kadi ha Bubel ko wonduɗa kadi an wot feere gartira hakkille ma e hoore ma wot feere gartira hakkille e hoore ma aɗa ko jinmi haalandema ay ko juɗɗa ɗo waɗa miskini ko wallahi ma ñande kanɓe kiniɗa ha an wiyata français haw andi ko joddoto yero walla ko dardoto ɗum kono musma ganda feere ma boni aɗa ko jinmi ko guddita hoore ma nde keɗoɗa ko kalami ko neɗɗo kayne jogo ko muusi ɗum tawi goto andana ɗum haydara kono an sa yi one darde yero tan mbiya aɗa maaya te ɗaɗa mi haalanma yero natti wonde an tan goto jeeyi ɗum ka dendaɗo kadi a jabrat Allah an kay arni tawamo jodde yero taw welanima de kono mbaɗa feere yimɓe galle ɓe mbasa andandema haydara kono an haydara heƴanema yero ɗo waɗata mi wonani nawligo wonani mi wonani woni nawligo so wonani woni nawligo holno woni nawligo Bubel ha an nawliraɓe ɗo e wuuro he foof aɗa andi no foti a meeɗi yiide goto maɓe a nanini duka walla ne haala taw jomum de nder mum ko kiran ɓoyo mum hen kono no waɗa no puyɗo andirta an noon ko ɗum donc mi ya faam aɗan ko jinmi ko guddita hoore ma min mbaɗa hen ndiyam sa yontama balɗe ma ɗiɗi wat ko poɗɗa wadde so balɗe ma ɗiɗi joofi woppitmo e makko Bab. Salamu alaikum, Bab. Maaleykum salam, mbaɗa. Ñalle jaw. Jam tan. Barikal. Mawɗum masal. Alhamdulillah. Mawɗum alhamdulillah. Barikal kay. Jam tan yataral. Mawɗum ni. Tabarikal. Jam tan. An ko halma dawt. Bab. Ha. Vraiment mi winom liggéey gallo mi wawa ligga ɗum. Yarnoyra mbabba mi dawoyra gese kono mi ƴeewi tan ala doole Bab il faut mi artira hakkille hooram mi haadani joni noon eyi mbaɗa ala doole min jogii doole min o liggoto ngesa ba yarnata fof gallo mi toppito ɗum eyi
kol baba balle kam resa hawa non hankri ay manet ay yumma ko ni arti kono o wi'ata yurmo kam noon ɗum ko fadema ko hunde poɗɗa wadde ɓiɗɗo tawde galle bamum sa dani galle ma mbato ndawata joni mbiyata yurmo kam ɗum ko mi ala toon so mi ala toon ko ñamata mo ñamilma saɗa daɓa ko fodde ma eyi haala ko nanami mbimi hay hanki mi fotteɗo hene Baba Ousmane hay sa tawi ɓe ƴakkodira ɗo ƴeewa yo wano a yiyani ɓe ni mbaɗa ana wawa waɗandemi ɗum an Boubel min mi sirweyani ɓe de mi sirweyani ɓe kono debbo Frés o kadi yo andu ko denɗaɗo yaro yo andu ko denɗaɗo mo o wawa wiide tan kala to yero yeehi omo abbo ɗum so yero yeehi tarode o abbo ɗum so yero yeehi to sehila muɗum o abbo ɗum so yeehi garam place o abbo ɗum hay sene naata suudam so yontama o daroto e hakkude galle haw anda o naari suudam mo rutto wona noon ko denɗaɗo mo saabu o andi no musma ko ɗum takatamo wadde ɗum a softidinɗumo hen wona ɓe mbima lamɗam haala ko jaabede sa softidinimo hen joni so ɓooyi o andi a natti safe ɗum tan woppat an mi wima an komin wonanma e galle he ya jooɗo keɗoɗa ko kalantumami ko kono mi ronki yana mi ronki kono ɗo jeeɗa fof aɗa duka tan aɗa yarto kore aɗa werlo kaake min mi ronki tan famde programme ma Boubel aɗa change jaɓɓal daña baraji machallah ali gonga min woni jeewo haywa gasi min jeeyi galle o sabu mbi so giƴe ɓurima jeewo a wonta heftade ɗum noon mi jaɓata ɗum mi jooɗoto jonde jeewo mi daro darde jeewo ande ɗo hennene jeewo hulata dogata mi hollamo mboɗo heewi ɗo hennene def e place am he te kami jogiiɓe woɗoɓe kam sponsorisé sponsor jeewo jogimi mi hollumo hooram ay an komin won sponsor ma officiel o wi kam an kam ko paɗɗa mbimi ko baba woni mo yewtudani balle ham baba kadi an wori yijir bama waɗanima ni so mi nantima ayde ronduma baba sa wi ma jaari rondatem min kaddata go baba mbiya bama min baba ma min liggi min mbaɗanno ko jammi ko ala yimɓe police ɗi min mbaɗa maayo fodde gubbi min liggay fodde la haydi ko yardude babba wawa mbiyam somi nanti fuu mata ne wiide an mala yaw to gonmi ɗo hene kala to jaymi ɗo hene haw e ardu e wuuro he mo kaldum fof wiyata ko yiiɗa kala mo kaldum wiyata ko yiiɗa lotta ko komi kangaro komi ɗalde min babam tan gonduɗo balle kam baba mi resa hankadi mi yiɗi resde a gayni balla mbiɗa yurmini a feccini an yurminade ni mi yurminayi a ñawani a wofɗani aɗa jogui hakkille ma aɗa jogui doole ma aɗa selli aɗa wi ken guiƴe en yaaɓe dokka ndesiɓe jaɓi ko ligganade bamumen min ligga an mbiɗo mbiyam yarnum baba ako foni heeɗi wona joni min mbiɗa yaran fuufiɗami ala ka waɗani somi haali paani konngol a tellinta konngol ma mawnat hono min jurmortoma ha baba min guiƴam min fof ndesi wano guiƴen mbayni saɗiɗi resde guiƴa e boni woy maayo an sa woyni mbaɗa sofde teni eyi yere nan ɗo jogui rewɓe ɗiɗo jogui min hay gotel mi ala mi yiɗi rese balle ham mi resa hankadi ni a resirta noon an yawani resde par ce que mbiɗa ka jaɓani wonde ɓaɗa jaɓani on no a resatama ɗen daranam nawli boy mo melody yo boy arboy ogolo mor wala mor faram set man kay yag na la fat boy ba may fat ba léegi nga naan seede fatam seede rek an oɗo heure gahen boy arboy fils naka mo ay cool nice boy ba ko jàpp nice ni ñaka tay wuli boy wuli toro kay
mi no jaar set mais si boy man daal dama jaaxle quoi te dama am lu ma bëgg a wax mi di xaal ma quoi boy man mi jey idée a jóge idée mi jóge idée dama am idée quoi loolu idée ma xam boy dama bëgg a takk Hawa marié ko quoi dëggantaan mu nekk sama jabar affaire bi jeex quoi Hawa nji dares man maa ko bëgg a takk man maa bëgg a takk Hawa man maay marié Hawa maay dem wax ko parents yi mu jeex ko gonge ma gonge rek gonge koy an déjà waaw pulaar hono saydi resdem hono mbata kalna parents makko man mi yax la ba ne ko baba mi yax la ba an pulaar ma jalni ge non mais affaire bi ñoom dinañ jéem a comprendre ma ñoom buñ déggul dara man dinaa essayer ba ñoom ñu comprendre parce que affaire bi l'idée l'essentiel bi mooy kii dafa ñëw ku tax sa doom mi ari baba mbad seli jamtaan truc machin après ma ne la miin ko gor ko ma doom ma mi yëddi mariage après mu jeex mu ne ma wala mu ne ma après ñu xool affaire bi loolu la rek doo ko fuute de boy doo ko fuute de ça va être compliqué compliqué en déjà cas séeréer en fulbe ga di affaire de yooyu nag vraiment Haalpulaar dañ ko war a bàyyi quoi te loolu yéen a ko war a faay non c'est bon mo ko jiɗɗa wadde ko c'est bon c'est une bonne idée mais yu mel compliqué doy loolu laa lay wax complication bi yéen a ko fi war a dindi parce que mbëggeel wonaa Haalpulaar wonaa séeréer wonaa c'est vrai tubaab wonaa et cetera kon neddo ko neddo min ko nebbo Hawa ko neddo Hawa yidde min yidde Hawa gasi parent ko holko gasi holko def nder ci min ak Hawa lu ci parent di problème parent ñoom nan ñu may ñun ñooy sëy no loolu yéen a ko fi war a jëlee amul raas yàlla ñëw na rek yàlla ñëw léegi dama aw yow su may dem foofu yow lan nga ma ci mën a jàppale an walluma quoi ci xol yoon walluma moom walla voilà xol yoon lan nga mën a def walla mbaa mi waddem min de ɓe jogii comci olof waawi wonnaa ɗum ya après mi njaada toon mi kaalde men sa pari so tawi gonga ay boy mi pari man wax naa la mi pari mi yàq xaal gongo ko ni mi pari kay mi pari problème kay mooy problème bi situation bi mooy lan laay waxee paa bi ba mu comprendre mais an yow mën nga expliquer paa bi dégg nga lu mu laax léegi bu ñu àndee foofu nga xaalal ma ko li ma bëgg yow ala so yonti man ak yow ñu dem c'est sûr ñeentoo inchallah ala problème après yow nga cuppu wolof bi rek man dinaa cuppu wolof il faut mbaa pulaar noonu non après bu ma ko takkee dina ma jàngal voilà ça fait l'occasion ili gonda ko jeyre ili gonda ko jawdi o waye wonde fo woni sitanine ugal wi ko kañum woni jeew asimi wi ko kañum woni jeew ko waawi hen wonde fof kiliyero ene poori kiliyero ene poori